gonga giɗo maayo tan jaltaɓe andi ko woni e maayo andi ko woni e defte gawlo Seeku Umaru Fuutiyu Taal gonga yiɗi alaji Seynur Cheikh Oumar janganaɓe koye nani janga on woni noon cubbal alaji Seynur Taal to États-Unis d'Amérique yiɗi alaji Seynur Taal muti e ma alaji Seynur Taal ala ko fofirta so wona alaji Seynur Taal Allah na wahoyamo alaji Seynur Taal mo yiyaɗum ina haalnamo holko foti haalde holko foti yimde ɓeɗo jiyaɓe Allah ɗum noon ko don ko dokki Allah eɗen ñagonoma Allah yo Allahu junnu ɗum ha amin ya Allah o won cubbal alaji Seynur Taal sehil Demba Bousso guiɗe Demba Bousso yiɗi ko Demba Bousso waɗata yiɗi kadi ko jokke Demba Bousso ɗum noon Mamadou Gueye Sarr di cubbal alaji Seynur Cheikh Oumar Fouti Thian Saydou Altoumani gorko mo jaayiga toyte États-Unis d'Amérique oɗo émission hannde koɗo yesso teɗugal ɗum aɗu gonga noon so ɗum ɓenni Yala Diop somin jiiɗi andinde yimɓeɓe Yala Diop amin gandi kay Yala Diop ko jum ummi walla ko jum woni jatti muɗum kono Yala Diop min namnoma namnal gadanal holno nalankagal ardema e holno muuyo nalankagal arde maɗa holko mbawɗa hen famminde yimɓeɓe Yala Diop ndessa Demba Bousso Allah jarama giɗo Seydou Diop ndessa alhamdulillah rabbil alamin Allah kadi en jooɗima ɗo jonɗe ganduɗa hoorema furankagal gonga ndessa nde wonno nalanka kadi yittan ko hono daani noddede ko wayi hono daani jooɗo huccita e ganduɗa sehilaɓe huccita e bandiraɓe ene haalde mumen kadi e yewtude men ndessa eyyi min nalankagal ndessa nde wonno wuuro amin ɗo wiyete Jumɗo gonga amin jogui fedde wotere ne wiye association pour la rénovation de Jum ha gore rénovation Jum mo nanannomi o ahan koy ene wayno minen fof noon ndessa ko hen min janggi nalankagal ndessa min mbaɗatno ko théâtre uji ndessa nde ha ɓooyi ani jimɗi théâtre e jimɗi nalankagal seeɗa seeɗa gummimi jumɗo garmi ha Thiès ko ɗo ganduɗa pottumi e sehilam goto ɓe wiye El Hadji Djiby Wade ne jeeya Soyel Donde Amadou gore ndessa ko ɗon ganduɗa min jiidiri o yimi o heɓtidimi o wi ganduɗa hoorema omo yiɗi ganduɗa min gonɗo ha ndessa ko uji mbaɗi ha garɗa Allah wanma e nalankagal Yala Diop hol vol walla beele ko musique moderne jaaruɗa walla ko folklore jaaruɗa walla nde puɗɗoɗa folklore holto teskiɗa puɗɗa wadde folklore taw koɗo teskiɗa sehilam Demba Bou Seydou Diop nalangue ha pular kam ene wayno ganduɗa ma so naati e musique moderne tan gonga waɗa ko yidde ganduɗa hoorema waylude ndessa gonka mum seeɗa gonga yidde hullude yimɓeɓe kadi fuurankoɓe ne mbawi hono oɗo baara ndessa kono minen kala komin dañi e ɓuurani min folklore ɓuurani min gonga te neɗɗo ko woowi ko andira so waɗi ɗum ne nanata woowi ɗum min gandi ganduɗa hoorema ko guittuji ne koɗa kolli ne koɗa ndessa e yimɓe jooɗo mbaɗa hirde aɗa yima minen ko ɗum wurnata min ndessa est ce que kono noon min paami ɗum e jamanu change hankadi nalangue fof hankadi ko wajiɓe mbiyata ko ganduɗa garguel fof adda baar mum gonga ne selli moni fof e création muɗum fof e création mum gonga ɗum kadi ko gonga Allah kadi nani min ganduɗa fani min batti wadde ganduɗa musique moderne walla min mbaɗa tradition moderne ndessa e premier kasetam o ko tradi moderne ndessa par ce que ko musique moderne o mitaɗo waɗi kolli ina waɗi ganduɗa hoorema hoddu mallinaji goto ne wiye Basew gonga ko koɗo international ndessa walla jeeya ganduɗa hoorema o premier kaset o Allah Allah e premier kaset o noon waɗi kam produire ko premier kaset o ko El Hadji Dabou Ndiaye ndessa El Hadji Ndiaye studio 2000 ɗum waɗi kam gonga studio El Hadji Ndiaye e ballal ganduɗa hoorema Samba Ka Samba ko miɗa Bohar Kalidou ndessa Allah Allah yalla pour o ganduɗa hoorema ñawdi ñalaɗe ndessa marawde o ganduɗa hoorema vraiment kadi yorti ko yolino ndessa yalla yam moƴƴere ɗo Yala Diop min paami ɗo beele Yala Diop hol troupe mo jiɗɗiɗa wadde troupe ma spécial aɗa jogui ɗum walla an ko haadi aɗa waɗa troupe ma wonɓe jiɗɗa wurdude wonɓe jiɗɗa wurdude walla holɓe jadonɗa e troupe ma
Demba Abou isa mi haali mi ngana de putina la de ko min elas ji waddo gondu don gonga mi jawno bituje men amen lappo ala fo de men kadanno isa mi sikko wato min en sadi nganda do men jahani jogdi Sénégal isa min nyalada min kirda dum non fo non kadi ko yidde nganda hoore ma kadi andude pile furan ko be no bay isa amen gumbe men gayni fuuro min pay Casamance isa Casamance kadi ala fo nganda ma do min keddi hen min isa dum saabi non demen gummiti on fannu hankere mi yidi formude ensemble instrumental gonga ko dum gidin formude ene wiye groupe Gani gonga groupe Gani dum woni titre orchestre den non on groupe Gani non hankan non ko bor salaire mari parso e sala est-ce que ko gonga be ngonno hodo be sede gede sien sede mala samsir ko Mamoudou Dié ya fo dum amin ya fo nganda hol man jeeno en so Mamoudou Soma Diaye est-ce que isa jama mo Soma Dia gonga isa Allah resi renen ha ne bammi premier cassette o isa premier cassette ma ko holno wiete premier cassette o wiete ko Doro Doro wiete Doro isa jimmi hen ganda ko futanke mum so gorne wi Allah leedi yo o morso non ɓurno jogade ganda horma succès e nder cassette o won morso goro mo jumɗa e bamal o morso noon so haqqillaji yimɓe koli ɗum ene guila e tan génération cukago o morso ma o min kutori mum no fewi ene siftina men ko heewi ne woodi noon kadi e jettuɗo ganduɗa homa Elhaji Bamal no fewi nde wonno guila nde waɗa enregistrement o kalamomi o fawani hen haydade miski nde gueɗɗe jottude ganduɗa o ari ganduɗa waɗi assisté ganduɗa enregistrement o wallahi ndeysan kadi o waɗi hen dande makko miski e aɗa andi kadi Bamal Allah hokki ɗum gonga ko noon ndeysan kanko no yallah yammo moƴƴere tawi ganduɗa hoore ma kadi neɗɗo foof ganduɗa mo weddi hen so gueɗe sel seeɗa ma yi hen hoore ma miski noon enen mbiya kadi kankone Allah jarama o jarama yo Allah yawmo moƴƴere e Allah hebbino hono mabɓe en ɓe ononen e waɓen hono mabɓe foof onon renduɓe ngal ɗo meccal e kala bertinowo pulagu kala janguinowo pulagu tindinowo gandinowo pamminowo ɓamtowo leñol yo Allah ɓamtu kala ɓamtowo ɓamtowo diine ɓamtowo leñol ɓamtowo culture to banggue moƴƴere foof yo Allah ɓamtu ɗum enenne kadi jiɗen nalankoɓe meɗen teddinen nalankoɓe meɗen jiɗen ɓe saabu so tawi a yiiɗi nalanke ma a yiiɗi ganduɗo ma ganduɗo jeeyi ma ganduɗo kotki ma gadduɗo lasli ma on poɗɗa tan ko yidde ɗum saabu hay goto wawa yobde on kono noon ko dañƴa e ko donkuɗa foof yidmo teddinamo sababu ɗo heddi leñol ɗo ko hakkude dunde e mbarodi nalanki tam teddungal gonga nalanki sa teddini ɗum way kono gaddo wonno gaddo o tonguitima ndewno neɗɗo kala ko dañi ko rogui yo dañ teddinede yo dañ andinede ko waɗata ko e dow muɗum yimɓe jii ɗum paami ɗum e nder hen ko wona ɗum ko e no mbiɗen ni amin jiiɗi gartana amen haade min artoyde e namde goɗɗe gartana amen e deuxiémement morceau an andi noon belgol e jiime ma kono noon haade ɗum mi yiiɗo joni message o mo ganduɗa woni Mamadou Harouna Sangot mabal fayida min mbiyata maba joɗɗo jeyaɗo toyete e ndendori kaƴil kono noon nanto to États-Unis d'Amérique oɗo woni Mamadou Harouna Sangot gorko moƴƴo jiɗɗomi no fewi korsiɗɗomi no fewi kadi yiiɗi fuutankagal yiiɗi nalankagal o woni Mamadou Harouna Sangot min mbiyata maba joɗɗo gorko mo ndendori kaƴil tawi noon ko to woni hande États-Unis d'Amérique Allah liyo mi jimi leydi ndeysan est-ce que ndeysan Allah liyo mi jimi leydi professeur Baba Abdoul Mbaye gorko mo gamaji sare gamaji gama duule toyete Belgique eɗen gandi noon ko kanko woni président du mouvement ani de mi yejjitani fota e yoma hanki
mo yede waylo mi ami waylota o woni mana professeur Baba Abdoul Mbaye to e Belgique ina watte hakkille mudum no feewi e ko wat Demba Bou Sow wadata dum no professeur Baba Abdoul Mbaye gorko mo gama sar gama juule gondo to e Belgique min beltinire min tendirima hande o dedo hirde hakkude Demba Bou Sow yela jom mi yejjetani fota e yo manke mo yede waylo mi ami waylota ko konali menali e dade hiwobe mbede ngati corombal betinde talate mbede ngati corombal nodirgal jawdam mbede wotanande bolombal dane mayo isa isa yoro dumima isa hokere adi faide isa kholifo man wotna liledi ala sona bibi ndarongo mo lekana dandi Serif Aliou Gassama gorko États-Unis d'Amérique min beltiniri min teddirima hande do hirde hakkude Demba Bou Sow e Yela Diop dum non Serif Aliou Gassama gorko moƴƴo jiɗɗo mi korsinɗo mi min teddirima Seydi Gassama ko jambareɓe keddi mine ma jidila mine ma waylana mine ma jidila Papa Thiaw jidila Papa Thiaw bu Mas Papa Thiaw jidila mine ma waylana Papa Thiaw bu Mas Thiaw bu Ami Ba agent sécurité sa jidila mine ma waylana Chéri Khady Ndongo ku tekk Samba Diop jidila mine ma waylana Samba Diop Baye Aminata Diop bu Siga Ndiaye ayo malama fota malama bade fota wodi say ko mar fodi Seydi Tall gidi wala Kumba Sekyo wallahi Kumba Seck Ibrahima Seck ak Babacar Seck Ibrahima Sekro Gula seen yaay bu tudd am Oumou Sarr nag fale ci États-Unis d'Amérique lisa hayya malama Oumou Sarr malama Oumou Sarr fale ci États-Unis d'Amérique yaay Farimata Seck ak Kumba Seck yaay Ibrahima Seck ak yaayu ani di Babacar Seck fale ci États-Unis d'Amérique Oumou Sarr ñu ngi lay bëggee ci émission bi Pape Thiaw bu nga xam ne bu Mass Thiaw ak Amiba agent sécurité bu maana bu Sad Séri Khady Ndongo fale ci Tingéej ñu ngi lay bëggee ñu ngi lay maana kontaan di bëggee ci émission bi fawru Khady Ndong malama mooy Pape Thiaw Séri Khady Ndongo malama Aminata Diop malama Aminata Diop bu Siga Ndiaye ak Samba Diop Aminata Diop bu Siga Ndiaye sa papa mooy Samba Diop fale ci Le Havre France Aminata Diop foofu la nekk ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay bëggee ci émission bi bu ñu waxee Aminata Diop nag mooy bu Siga Ndiaye fale ci Le Havre France gorko yo mo barga ndeysaan ceddo mi ñu ganna xorobando toro dalam kame fama Sekro Golage ndeysaan
jamma jengi nene ko de nana ñaara ndo bu nana foy na ayo gire dan la ilaha aja Mamadou Diop aja jara masha Allah Allah jarama a jarama Yela Diop komin coyno ko masha Allah amin gandi amin ɗaminno ɗum falel alhamdu min ji ɗum no beltinirɗa ɓiɓɓe julɓe ni yo Allah weltinire noon amin ya Allah ɓoyno moon e jeese leñol ngol ɓoyon weltinde ɓoyon andinde nde wonno nalankagal ina heede société o no kanŋe no baylo waɗirta kanŋe ƴetta kanŋe o mbaɗa e dande ma jiiɗo mo fof yiyamma kono noon nde kanŋe o haade lasli o ko nde baylo o ƴetti kanŋe o ɓeti kanŋe o taƴi kanŋe o fondi ɗum e dande ma ko fotatma yonde kono noon nde o yiɗi soppude kanŋe o ko jamdi ɓaleeri o soppiri kanŋe o ndeka noon jamɗe ɓaleeje coppoje kanŋeji ɗi ɗum ko waaɓe no Yela Diop en waaɓe no hono mon en weltinoɓe ubbitoɓe findinoɓe andinoɓe tawi kadi neɗɗo ene wawi janngude e ko jimanon ko nde wonno jimri PDG Seydi Abba Sarif Kardiatou Aissata o wi Kardiatou ani de biyeteɗo Aissata mbaɗa écouté ani de émission Fawru Fouta ko Demba Bousso Yela Diop ɗum no PDG min calmini Kardiatou min calmini Aissata ɓe ganduɗa ɓe ɓe goni koye heɗade émission sere baba gidilami gidilangonga sadel naɓe nanemi gidilangonga wallahi sadel naɓe Seydi Abba Sarif kay wondire sohna Kardiatou wondire sohna Aissatou mbeɗa min calmini min juuromo oɗon Yela Diop kadi salmini mon juurima oɗon yi wonde on mbaɗi participé e huccede écran o ɗum no Seydi Abba Sarif mi ñaganima Allah noon moƴƴere gurdam juɗɗam moƴƴam Serif Aliou Gassama toon to États-Unis d'Amérique gonga kay hadisa professeur Baba Abdoul Mbaye hadisa Abdoul Mbaye gidilami gidilangonga nun Baba Demba Bousso yomi gidilangonga hadisa Aminata Ndiaye gidilami gidilangonga Aminata Diop Siga Ndiaye ak Samba Oumar Ndiaye gidilami gidilangonga Sinna Salla directrice gonga mayomi gidilangonga Sinna Salla directrice Haruna Dembe jayomi gidilangonga Lisa gonga mami gidilangonga Lisa gonga mafama segilangonga mayo Lisa mami Pape Thiaw bu Mass Thiaw ak Amiba maa ngi lay bëggee si émission bi xam naa ne parce que à tout moment chaque dimanche di ngeen di suivre émission Fawru Fouta bu Demba Bousso bu def chaque dimanche Pape Thiaw bu Mass Thiaw ak Amiba agent sécurité bu SAD Séri Khady Ndongo Papa Thiaw gidelami gidelango Pape Thiaw kay ku dëkk fale si teg Séri Khady Ndongo gidelango Aminata Diop Siga Ndiaye ak Samba Diop fale c'est le Havre France Aminata Diop ñu ngi lay bëggee ñu ngi lay maanaam kontaan si maanaam si émission bi Aminata Diop gidelami gidelango Siga Ndiaye ak Samba Diop fale c'est le Havre France ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax di leen bëggee si Samba Diop gidelami gidelango Oumou Sarr tamit Jeyna Moussa Siomi gidelango Oumou Sarr mu ngi fale ci États-Unis d'Amérique
xam naa ne en direct di DSTV bu ñu waxee Oumou Sarr nag mu ne yaayu Fama Seck mooy yaayu Kumba Seck mooy yaayu Ibrahima Seck mooy yaayu Babacara Seck. Oumou Sarr ñu ngi lay béggee si émission bi fële si États-Unis d'Amérique mais seen dëkk mooy fan mooy Tigé. e nder Galoya Store gila jamma jenge mi gila ngonga gila ko de ñaare mi gila ngonga gila ko de ñaare mi gila ngonga gonga ma yo mi gila ngonga ma Cillel Mbaye gorko mo Cillel Mbaye debbo mo deɗel diridi moins en jiiɗo message makko joni joni omo waɗi suivre émission Cillel Mbaye la vedette gonga mami gide lango ɗon noon min calminde Farba Hamadou Siaga Malal gide lami gide lango gawlo bewɗo mbiɗami gide lango Mamadou Sega mbiɗami ɗum noon la diva Cillel Mbaye min ji message ma min gandi aɗa waɗa suivre no fewi min calmini Farba Hamadou Siaga Malal Mamadou Diop Farba Thiele Bocar Massoul min calmini min juuɗo min bertini ɗum on émission Demba Bousso hakkude muɗum e Yela Diop. Seydan Issa Sego Sego Maran amin mbiya mon téléphone la DSTV mbaɗe 78 308 08 81 hebde en direct émission Farou Fouta la DSTV mbaɗe 78 308 08 81 mbawi jokkude jami gonga mayo mi gide lamgo gida jamma jenge mi gide lamgo gida ko de ñaare mi Ali Wade gorko mo jomum gorko États-Unis d'Amérique on woni Ali Wade Ali Wade min calmini min juurami beltidirima hannde oɗo émission ɗum noon ɗari ɗe gatta Demba Ndiaye nana machallah Allah jarama a jarama mawɗo Yela Diop machallah min beltima no feewi yo Allah weltine jarama de amin jiɗi noon muñana amen Demba Ndiaye en attendant nde min garta e ma yo Allah weltine sabu hakkude moɗon e société o mi wi ko dundu hakkude muɗum e mbarude wallahi no waɗi moni fof ina reeni goɗɗo o so wonano onon yewat société o kadi wawa wonde ga tawon gondani mumen wallahi ndisa ndeke noon dundu ndu ne reeni dundu ndu ina reeni mbarodi mbarodi kadi ina reeni dundu e nder hen ɗo ɗo koɗantamin Demba Ndiaye nana amin gandi bandiraɓe fof la diaspora ina batti hakkillaji e nder mana émission men la DSTV tawi kadi ko Fawru Fouta min ñagoto tan Allah ko yo Allahu junnu gurdam wonde e cellal e kisal duumigal Allah kadi ɗacca sababuji ɗi ko juuti ko wona ɗum ko hade min ruttitadema ɗo ɗo koɗantamin Demba Ndiaye nana
son ji hande Demba Abou Sow yoɗiri ni eɗen gandi ko wiyete Galoya Store vente en ligne kala dendagal debbo gorko suka mawɗo ko jiɗɗa ɓornade tan jooɗa so tawi a naati vente en ligne nder téléphone ma a tappi Galoya Store.com kala ko mbawɗa yiide toon e matériel ko ɗo itere ma nde feƴƴata ɗo itere ma nde yiyata ɗo jungo ma ngo feƴƴata e ngan saaga aɗa wawi jokkodirde e Galoya Store kono hol gonɗo Galoya Store hol mo jiya toon Galoya Store mbawon hebde toon ko poɗɗon toon hebde ko sinkata debbo ko sinkata mana gorko ɓornanteri mbiya cuubuji mbiya jesineruji mbiya borodeji mbiya waxiji ala ko haali noon paɗe dendagal ko mbimi ko debbo ina ɓorno ko gorko ina ɓorno ñantoro bandumen jiiɗum belto bandiraɓe tappe nder téléphone aji mon mbaɗon Galoya Store.com so naati toon mon jii toon dendagal kono yonne neɗɗo kono noon holmo tawron Galoya Store ɓorni men hande oɗo deuxiéme fois ko ɓenni ko Fatou Mettudat woni farmata Souleymane Modou Matour Samba Diakka Tokamat toyretelo Havre France on ɓorni ñande hen Demba Abou Sow kono ko kanko woni sababuji ɗi hande ha Youssouf Dat l'homme fort goɗɗo toyte Sandaga ko kanko hande ɓorni Demba Abou Sow ngal ɗum ñantugal ɗo garami nane nde moni fof wimi an noon hande ko ɓoriɗa ko machallah ene yooɗi hol ñoɗɗo ɗum ɗo hol jeewo ɗum ɗo mbimi yeeyata ɗum ɗo de naate Galoya Store tappon toon noddon Youssouf Dat so jiiɗi hebde Youssouf Dat onon artiste ɓe onon ministre uji onon naalan koye ko mbawɗo wonde foof so jiiɗi hebde Galoya Store noddirguel mum mbaɗe 78 mbaɗon 265 mbaɗon 52 mbaɗon 62 so on mbaɗi oɗo numéro 78 265 mbaɗon 52 62 on saha keɓon Youssouf Dat amin gandi noon Youssouf Dat amin gandi so Allah jaaɓi staff la DSTV minen Amin Ndiayen Oumar Ndiayen Sinnan Sall amin gandi so Allah jaaɓi minen fof mo ɓornu amen ɗum noon bandiraɓe diaspora Sénégal TV jognayi windere oɗon gandi période aji machallah nana gara yo tawri men jama cellal kisal julde korko julde taske gammuji e kewuji ko wawi arde fof jama cellal kisal son jiiɗi ñantade e yiide ko yooɗi naate Galoya Store tappon mbaɗon Galoya Store.com noddon e numéro 78 265 mbaɗon 52 62 noddon Youssouf Dat kala kono yonne neɗɗo ha bande yima naati to ko ɗon noon woni Galoya Store ɗum noon yelaji amin gandi so Allah jaaɓi jaabima ma ya Galoya Store ma Youssouf Dat kadi yimana yelaji on woni Youssouf Dat bisimilla ma noon e Demba Ndiaye nana o Amin Ndiaye caméraman Allah jarama golle ma jooɗi juɓɓi peewi wondude Oumar Ndiaye o technique Sinna Sall ɗo gonɗa fof min calmini min jurimama amin gandi kadi ɗo Abba Sarif eɗen gandi omone wone meɗen en direct isa Demba Ndiaye nana isa Demba Ndiaye nana isa Demba Ndiaye nana Demba Ndiaye nana isa Sidi Diop awani Demba Ndiaye nana awani Demba Ndiaye nana Demba Ndiaye nana Demba Ndiaye nana isa awani Demba Ndiaye nana Demba Ndiaye nana awani siraba nana isa isa iye kiye lamne nana Demba Ndiaye nana iye kiye lamne nana Demba Ndiaye nana awani Amin Ndiaye nana Amin Ndiaye nana awani gide lamne nana
daba njaay nana sirem abanana ay dara karara nana mbaɗe 78 numéro téléphone la DSTV 78 308 08 81 son jiiɗi jokkodirde amen 78 308 08 81 awonni daba njaay nana daba njaay nana awonni siraba nana bon eɗo koɗata Demba Ndiaye nana ɗo mangi bege sunu wa entreprise yëpp entreprise bi mooy SAD Sénégal bu ñu waxee entreprise SAD Sénégal bu nga xam ne DG SAD Sénégal mooy directeur Layus SAD Sénégal lan mooy njëriñam fii ci Sénégal développement Sénégal ci wàllu ndox ci wàllu pose tuyauterie construire des forages de travailler les assainissements de travailler les sachets d'eau des pompages des forages lii mooy njëriñu SAD Sénégal bu nga xam ne entreprise tellement sécurité très performance en matière tuyauterie construire des sachets d'eau construire des forages en matière assainissement dans Sénégal kon noonu quelle entreprise SAD Sénégal bu mu waxee entreprise SAD Sénégal nag commencement DG mooy Layus ba sunu conducteur de travaux ku mel na ñoom Mandiaye Ndiaye conducteur de travaux maa ngi koy nuyu di ko bëggee ci émission bi je salue aussi notre autre conducteur de travaux mooy Amadou l'homme de Burkina Faso je le salue bien du passage maa ngi nuyu Ibra Ndour setu Mbega Ndour ku nga xam ne soppee Cheikh Al Khalif Ibrahima Niass gharami wa shawqi li nabi ladi nasihatu wal hubba fi zati faral habibi habibullahi daha Muhammadun Ibra Ndour maa ngi lay nuyu di la bigee ci émission comme que wax naa waa SAD rek entreprise SAD mbooloo mi yi nekk ci biir SAD ñoom Arouna Diop Grand Topo ñoom Yacouba Dera ñoom Sourey mbooloo mi yi nekk ci équipe SAD ñeen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen bigee parce que xam naa ne toujours da ngeen di suivre la DSTV à cause de Demba Bousso ndeka noon Yela Diop neɗɗo jeeɓowo émission ngaji ma o woppa ɗoygol makko omo wawi wadde ko heewi ko fonno wadde kono toujours Demba Bousso ari fof ɓe liggodirtimi e nder SAD entreprise SAD tawi jooɗe e nder leydi Sénégal ko gollade wade forage uji en pompe uji en minen liggodirta alay saago noon kamɓene kadi gueɗal maɓɓene hen dino bisimilla ma Demba Ndiaye nana Seydi Diop awonni Demba Ndiaye nana Demba Ndiaye nana Alaaji Mamada Mosa Alaaji Mamada Mosa Alaaji Mamada Mosa ndeysaan Seydi Ly ɗon noon mi weltiniri ɗo ngate Makky Tamba Diop musidɗo men giɗo men sehil men no feewi jiɗɗo mi oyi Demba Bousso andude kala émission ma ɓeɗa yeeɓa gonɗo toyete Nouakchott Diop on woni Makky Tamba Diop gorko ganndo katante jokkowo en ɗam ganduɗo lasli Alaaji Mamma ƴen ko fina tawa on woni Makky Tamba Diop min calmini min juurimama du passage e weltinirdema hannde oɗo ngal ɗo gueɗal invité de marque Yela Diop
ɗum no Makky Tambajo min calmini min juurimama toon to leydi Mauritanie ndeysan Alhaji Mama la ilaha illallah Mama da bosa Alhaji Mama Madara ndeysan Seydi Ly Alhaji Moussa Sena Farba ngira mon mutat Alhaji Mama Madara ndeysan Alhaji Mama da bosa ndeysan boge sonima mama la ilaha tenen sonima ndeysan sinjudanga na be kay tunima senel halay tenen sonima dole na be kay tunima cala ganaɓe ne kay tunima jomon naɓe tulde gaale naɓe jomanu naɓe ko tunima tulde gaale naɓe tunima jum naɓe tunima Alhaji Mamadou Moussa Alhaji Mamadou Moussa madanaɓe ko tunima mardunaɓe paate galonaɓe wuuro Alhaji Mamadou Alaji paate galonaɓe tunima wuuro ceernam ceen Saydou mo lami Seydi Sam Jogo Demba Amadou Bires Bobo Modouɗo Seydi Bakulɗo ndeysan Alhaji Mama la ilaha illallah Mama da Moussa machallah Seydi Diop ana o yoya ndeysan yo Allah weltini ndeysan yo Allah weltini kala ko neɗɗo waɗatno kala ko naalanke waɗata waɗa ɗum neɗɗo o welto yitoni hoori muɗum falila alhamdu machallah a waɗi ɗum kala ko jiiɗa e aduna neɗɗo ñagonomo tan waɗa mo duwaw nde wonno haalu Pulaar mbi ko leɗɗe jiiɗi amo fof ko townayi ɓuuri nde wonno townayi taki ɗum yidde gurdam lekki ki ina andi so fawimi hen ma gurdam mum ndeke noon ɗo toɓo heewi ndiyam ɗam heewi ɗaɗo lekki ki mana woɗɗoyi townayi wallay ni yidde ɗam gurdam ɓuuri sidde tan ko neɗɗo fof duwono moƴƴere e nder nden moƴƴere an ma soomo e nder moƴƴere hono ma kadi ma soomo e nder moƴƴere e nder namnal amin gandi somin mbi amin gadda namde kewɗe to banggue kadi muuyo heɗade sawto walla dande yeelajo ma dañ ko manki ɗum taki min jiiɗa hebbinde namde kewɗe kono noon namnal gotal Yela Diop holko mbawɗa haalande men e naalankagal kono ɓeydo ɗum neɗɗo so tawi o woni laanake holko rentoto mbeɗa ina moƴƴina naalankagal makko neɗɗo so yiɗi wonde naalanke holko waɗata banggue moƴƴere mbiɗa ina moƴƴina naalankagal makko ɗum yimɓe jiiɗi gartanaɓe holko mbawɗa haalande men holko naalanke foti rentade Demba Bousso Allah jarama Seydi Diop naalankagal ko adi fof ko needi gonga ndeysan nde wonno kala ɗo needi ala haydara wawa kasde toon selli naalankagal ndeysan kala mo jiiɗa jaggu ɗum ko hoorema wallahi ndeysan jiiɗa ɗum korsina ɗum e ko mbatta ko beltina ɗum hen selli e min ko naalankagal ko gonɗum koye naalankoɓe ganduɗa hoorema min lappiɓe ala fof ɓe jadani ndeysan kono Allah seedi kala ɗo men no arde wuuro fof min garno somin mbayni wuuro ngom jiiɗa ko yimɓe ɗe goya ndeysan ɓe goyata noon gueɗel goto ɓe mbi ganduɗa sukaɓe naalankoɓe ɗo ko nehiɓe ha gore ndeysan wallahi wona goho wona ɗiɗi komin dañi ko ganduɗa hoorema e nder Fouta miske kadi naalankagal namdi ganduɗa makko deƴƴa hakkille selli tawa rumbani wasa rumbude gonga selli naalankagal namdi ganduɗa hoorema ko hettade ndeysan kettoɗa naalankoɓe idiɓe ɓe naalankagal ndeysan kettoɗa juuɗe mabɓe
mi ala fo nala ko hettako ɗum on lawol nalanke mawɗe e tokos fof ɓe heeɗo isa nde wonno mi meeɗi fottude Elhadji Bamal nokkude wiye Kolda solidado min gar toon min mbimo min Elhadji wadde min samina men gayde min mbimo ganduɗa minen de ndeysan koye puɗɗi nalankakal ko min ƴetti tan ko homno baruji mon ɗi amen jima ndeysan o wi naalay fof mo jiiɗa yetta koye naalanke ndeysan kadi naalanke sa ñembani a wawata selli te Allah no seedi ko haalno ko ene woodi ndeysan ko nden min jeeha ɓe mbaɗi ganduɗa fentata koye men jimɗi ndeysan taw ganduɗa hoore ma ko minen penti jimɗi penti heroji ɗi ndeysan min jiwa kay wela jimɗi ɗe ndeysan ɗum ɗon noon saabu alay talaali mo ganduɗa e reftade naalan koye mawɓe ske machallah naalen koto yennat naalen koto yawat ndeysan sa waɗi ganduɗa hoore ma neɗɗo fof gurɗo e aduna ko Allah jogui ɗum gonga a tampata ndeysan kadi neɗɗo fof neɗɗo sinno ko saabu muɗum ene yiɗi dañde ha waɗa neɗɗo o ndeysan saabu neɗɗo fof yiɗi inde nde wonno aduna ala fof heddoto ɗo sona inde wallahi goram ndeysan aduna ala ko heddoto mum sona inde ndeysan ɗum tagi noon neɗɗo haysa yimani aɗa waɗi dañde jawdi ma ganduɗa ma sooda hen inde ma ske taw inde heddo aduna o ndeysan wallahi goram ndeysan wonɗo mawɗo leloto ndeysan soyno suka darima wawa ndeysan wonɗo mawɗo leloto ndeysan soyno suka darima wawa ndeysan sehilam giɗam no feewi e jiɗɗomi korsirɗomi tawi kadi ko femme battante on woni Alicia Soumaré walla Mariame Soumaré debbo mo cillon saldu Fouta oɗon montre mo ganduɗa Yala Diop ko giɗam sehilam Alicia Soumaré basketteuse de la nation c'est Soumaré femme battante mo ganduɗa kadi ko artiste comédienne machallah guiɗo min sehil min no feewi ne yiiɗi kala ko Demba Bousso yiɗi ne yiiɗi kadi wonɗo mawɗo leloto Alicia Soumaré suka darima wawa mi salminima min juurimama mi weltanimama no feewi e oɗo émission pattamlamo hakkude guiɗo ma Demba Bousso hakkude muɗum e Yela Diop mana grand invité de marque hande machallah eɗen ñagonomo no gurdam juuɗam wonɗo mawɗo leloto Seydi Soumaré mi suka darima wawa wonɗo mawɗo leloto soyno suka darima wawa Koli Sodia Samba Diom fo Samba Edi que Koli Sall l'homme l'intellectuel gonɗotere leydi France gorko mo calage gale yembari bouquet jeejongo ɗon noon min calminta Aminata Thiam pinal meɗa ɓuuri pine kala mi anda fo ko yeedi min calminimon min juurima moɗon ko noonne kadi selli si debbo mo calage gale yembayru to e Belgique ɗon noon min calminta Saydou Mbodj l'homme fort de Diomandu min calminima min juurima min beltanima moɗon no feewi amin gandi kadi oɗon mbaɗa suivre toujours les émissions Demba Bousso kala dimanche alay saago kadi minen min jejjitta moɗon Seydou Date Seydou Mittel Adjer mayre min Ramata Bocar Oumar Ali Amar Gadeje toon to France wondude sohnaji o Kardiatou Sall debbo mo mana Sinthiou Bamambe e min calimini min juurimama min bayri nandema Seydi Sall ɗum noon min beltinirimo no feewi e oɗo émission ko nonne kadi Abdoulaye Ly gorko mo calage gale yembari bouquet jeejengo Lydie Bousso kange toroɓɓe wondude sohnaji muɗum no wiye Dadou Ly walla Farmata Ly ɓenne kadi ko toon koto Bruxelles min calminima min juurima moɗon min beltanima moɗon min beltanima moɗon no feewi e émission hande min teddinirimon amin gandi kadi mbiɗa teski ko jananami ko gandumi oɗon jiiɗi kala ko Demba Bousso yiɗi kala ko Demba Bousso hoyni oɗon jiiɗi heɓɓana ɗum Demba Bousso heɓa ɗum noon Saydou Date wondude Kardiatou Sall mana o Koli Sodia mo Sodia ko nonne kadi Abdoulaye Ly wondude Dado Selli Amadou Sy min calimini moɗon min juurima moɗon yayam mettu Djibril Sile Samba Diom fo Samba on woni hajja mettu Djibril Sile woni Coumba Sala Sall kanko wiyata yaay Tall Cheikh Oumar Foutiyou Tall
taweteɗo hannde Dakar walla ha toon to France min calmini min juurimama min mbayri nandira min jewdima ɗum noon yaytal Cheikh Oumar Al Fouti Tall woni hajji amin tibiri Sile Samba Diamfo Pape Thiaw Boumas Thiaw ak Ami Ba maa ngi lay nuyu di la ziar agent sécurité de Sall mooy séeri Khadim waaw waaw Pape Thiaw fale sa Tingéej maa ngi lay nuyu di la ziar Aminata Diop bu Siga Ndiaye ak Samba Diop fale sa la Havre France Oumou Sarr fale sa États-Unis d'Amérique maa ngi lay nuyu di la jugee si émission bi di jàmbaabu so dawal Oumou Sarr nag mooy yaayu Famata Seck mooy yaayu Koumba Seck ak Ibrahima Seck mooy yaayu Babacar Seck bu ñu waxee Babacar Seck nag turandoo Serigne Babacar Alaji Malick Ousmane bi vraiment Serigne Malick Sy ndeysaan Seydi mana Karara o woni Seydi Abba Sharif min ñagane mama noon yo gurdam juutu wonda e cellal e kisal nde wonnoɓe mbi sababu ñamata yarata kono yiiɗa yiɗitede ɓe mbi noon so sababu tarimama hoddira taroma kono hande so tawi la DSTV hande ñiɓeɓe ɗo e Dakar hande pine men e conce men e aadaji men ina kollire hande ko sababu o ko mama wondude sohnajo o min ñaganoma gurdam juɗɗam moƴƴam battade cellal kisal duume ngal ɓiyo giɗelam ko mbiɗa Mamadou Diop mo ganduɗa o alhamdulillah rabbil alamina Allah ko ɓi meɗen na hande duusi jinnaɗo muɗum min ñaago yo Allah o junnu ɗum ko ha juuta gam teddugal nelaɗo sallallahu alaihi wasallam suko nehiɗo nanɗo jooɗi ne jogui caméraman muɗum ɗum huccite ananide émission Demba Sow hakkude muɗum e jinnaɗo muɗum mana Yala Diop tawi ko gorko mo jumdonde machine toon ɓuural Maysa Ali min ñaganimama noon yo baguel lay amin Seydi Diop Amina Ndiaye golle ma Amina Ndiaye ko mbiɗa Oumar Ndiaye nanto to régi to ndeyssan Sinna Sall Oumar Ndiaye ko mbiɗa Sinna Sall ko nantan ndeyssan dental calaga e gaale gaale yo mbayru tawi koye dental calaganaɓe mbiɗon gardugol Mamadou Mari Ly tan yerdaɗo haala den fajamol giɗelam Amina Ndiaye noon ɓe yiɗi Demba Sow mbeɗa yiɗi no mbirata calaka e gaale gaale yimɓe ɓe yiɗi ɗum wawde mbimma waw Amina Ndiaye kanko heede caméra o toujours ɗum o wiyatami o yiiɗo contrat calaka e gaale ni ne welami ɗum no Amina Ndiaye kañum wuccete caméra o calaka e gaale gaale yimɓe bukke jejo kalin gesa farda calaka WhatsApp gardugol Mamadou Mari Ly to Belgique wondude mawni meɗen Barou Sarr mo ganduɗa o yiɗi teddiri min kala hunde ko yiɗiraɗo ɗum waɗata o woni Barou Sarr wondude Aissata Ly toon to Anverse ɗum noon Barou Sarr min calmini min jurima min beltinirima hande oɗo émission wondude guiƴi meɗen Aissatou Amadou Ly min beltinirima min calmini min jurima moɗon amin gandi noon ndeysan minitaji men natti wuɗɗude inchallah to banggue émission hubde ɗo Yala Diop ndeysan nangui ana so tawi a nangui ana noon miijotoɗo ete ngawlagu Fouta foof wona toro o wona damgo o wona ɗumɗo o mi salmini ɗo no cilɗen mbawi diva du Fouta woni de Faro Amadou Sega mala ɗon de farɓe ceeɗoji min beltiniri kala debbo gawlo min beltiniri kala gorko gawlo e ngol ɗo leɓol ono kamƴata ana ndeysan oni ona ndeysan ɗon noddi Mansour Dina Gawlo leganade Afrique ndeysan kamɓe de darino gollanade Afrique ndeysan oni ona kamɓe de darino ɗum noon hande falilay alhamdou ko weeli gasata ko faye nagge ko heddata e barme hande wonno invité meɗen ko invité de marque
on woni tigi machallah Yela Diop gorko mo jum donde masintor gural Maysa Ali hande ko Demba Abou Sow adduno ɗo hande oɗo invité caméraman meɗen Amina Ndiaye golle ma jooɗi peewi yimɓe fof keɓtini aya o no heewi moƴƴirde ni heewi yoɗirde ni machallah hande wayi noon Oumar Ndiaye golle ma jooɗi peewi ɗum noon Diaspora Sénégal TV jognayi windere ko ɗum ɗo wonno ko wonno e laana min ñagano men Allah enen fof gurdam ñuɗɗam moƴƴam battane ha dimanche prochain inchallah et autre invité so Allah jaaɓi jaabima e nder la DSTV ɗum noon Allah jarama on jarama yeen gone jaam bandiraɓe julɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe gurdam oni ona